en puɗɗorima geno tagɗo en honni en hakkude jeeri e waalo wi kañum tan yendew ɗum en juule nulaɗo makko nulaɗo men mo jamirɗen en juule kala saaha en donima jinnaɓe men sababu godal men o aduna en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah haɗum el janna en donima khalifaɓe men ardiɓen to banggue diine e ardiɓen to banggue aada en donima windere nde kala ɓe cellani tawate ɓe cuuɗi cafrirɗi e tawate ɓe galleji men e waddeɓe rafiji men omo jotto yo Allah addu jaam Allah ne jogui yo Allah addu jaam allahumma amin hande hay goto sellani hay goto sellani no jiiɗa fof holko musata holko jaɓɓitta ɓen nana gonde koyɗe musoji ɓen nana gonde kecceje musoji ɓen nana gonde sukara ɓe ko diabétique ɓe ko guite ngatoje guite musoje kala hande jaaɗa e département jaaɗa sa yiito safroɓe guite cikka hay goto ala joguiɗo guite ta yiito koyɗe cafarte cikka yimɓe fof ko rafi gondi sa yi cardiologie cikka yimɓe fof ko ɓerɗe gondi sa yiito sukara ɗiya safrate cikka ma raw hande ala mo wondani sukara yo Allah enu yo Allah reen yo Allah suur hande kay woodi gandanɗa hoore ma komo anda ko wondi walla mo holko siyaki hoore mum walla mo rafi ɗiɓani kono celluɗe hande weeɓani mone fof ko jaɓɓitta Allah noon ne jogui jaam yo Allah addu allahumma amin en donima dendagal tumbaɓe hande kasoji men nani mbi tep ko ɓuuri heedo ko innocent ji ko takkaɓe ko toñaɓe ko mbaɗani ko haɗaɓe miijoji men yo Allah dumbirɓe ɗin kasoji ndeysan jiya neɗɗo tawa ala hay ko ñaami walla neɗɗo tawa gandanɗa hoorema ala hay ko soodi ordonnance wooda so bifti potel sardine walla potel goloria jomum walla nangue fiye nawe police déféré tawa gandanɗa hoore maɗa gujjuɗo milliard uji gujjuɗo auto ji dettunoɗo galleji nana yaha haajuji mumen ɗum woni leyɗele men yo Allah eno yo Allah reen yo Allah dumbirɓe ɗiɗon kasoji allahumma amin en donima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe wuuro wonɓe guure men e leyɗele men ene jiiɗi jooɗade yo Allah newnan no jooɗiri taw ko jonde moƴƴere taw ko jonde fewde jiɗɓe yaade ɓen yo Allah newnan ɗumen no jaari taw koye dow peewal ñaago bandiraɓe kadi yo tinno wonɓe caggal leydi wonɓe Europe wonɓe Amérique to mbawɗon wonde pop kala hen jiɗɗo addude miñum walla jiɗɗo addude mawnum walla jiɗɗo addude bandum walla jiɗɗo addude joom suudu mum walla sehil mum tinno wallumo o ara e dow peewal o wasa arde clandestin o wasa arde clandestin on jii oɗo tana baɗɗo ɗeɗo balɗe e nder maaje leydi Mauritanie holno foti pittali kalki hen kadi ko kaalisaji kewɗi batte hen ɓeɗo laaɗe ko kaalisaji ɓe jeeto kotone yimmiraɓe jeeto kotone ɓe ko rewɓe jeeto cuuɗari men ɓe hen ƴettata ko compte bancaire uji démissionne liggeyaji men ɓe hen jinnaɓe men jeyata ko galleji ɓe hen mawniraɓe men walla miñiraɓe men wonɓe Europe neldata ko million ngaji kewɗi dokka joom ɗeɗo laaɗe waɗoɓe gandanɗa maɗa clandestin walla ɗiɗo auto ji rewoɓe gandanɗa maɗa laabi less e nder désert uji kadi eɗen gandi e nder temedere neɗɗo jaaɗo foof so woodi ko sappo ñettoro hen ko heddi ko tilfotoɓe ɓe hen ma e maaje kaɗɗe ɓe hen ma e désert ɓe hen nangue coke ɓe hen donke ande to goni ene seedi en ganda no foti jinnaɓe noddata en par ñalawma ene mbiya en ganda mi andata hamɓe tan woni mi andata Samba woni guila o wayni ɗo yi ha joni min donki andude holto heedi min ganda mo wuuri min ganda o maayi min natti ɗanade mi natti ñamde mi natti yarde hande to gonmi jinmi ko andude hay sinno ko maayi ɗo tan mi anda ko maayi ɗo mi fofta holno foti message uji keɓɗen mbaɗi noon tawi kadi ko ɓuuri hen hewde saaha ko jinnaɓe mbaɗata sukaɓeɓe ha piya e maaje saaha ko rewɓeɓe kañumen mbaɗata ha ɓeɗo sagata piya ɗeɗo maaje walla ɗiɗo désert uji jinnaɗo so wonde ɓiya so fini subaka ari haccitare gona yennude ɗum an huwi wata somde nde
giƴi en fof nana Europe giƴi en nana Espagne giƴi en mahi giƴi en coodi oto giƴi en kajjini jinnaɓe men an aɗa woni ɗo hen aɗa sippere bandiraɓe ma rewɓe aɗa sippere sukaɓe sagar so wiyama ni ɓernde sasat sagar so wiyama ni ɓernde mum sasat saha ko rewɓe gandanɗa homa aɗa jenna worɓe mumen sagaraɓe kay suusɓe ɓe kay sasɓe kay ittoɓe joote ɓe kay ummima e jonde nana gandanɗama nana Europe ɓe nana Amérique ɓe nana Canada an aɗa heeɓi ɗo aɗa takki nene ma en an aɗa heeɓi ɗo hen aɗa woni Hammadal Lenoy e konguɗi mbaɗi noon so tawi gandanɗama kono Demba Sumbul ni so jomum fini ɓernde feɗɗa wiyane feewi ɗiɗo maaji gandi sagata gorko goto e joom suudu mum meeɗi gandanɗa ne jooɗi less lekki e nder galle mabɓe ɓe kaccito hankkadi gorko ne sikka asmanode wuddere toɓe jooɗi ɗon ha avion wirti ɗon weeye mabɓe ha avion weeyi dow mabɓe tan debbo o heɓiri o wi sagataɓe susɓe deedi ñawdoɓe joode daw ummima e guure dawni ladde jeehi sagataɓe jeehi hankkadi noon kanko debbo o yiɗi mallude gorko daarimo wimo gandumi bamma ala e avion he gandumi bamma ala e avion he o mettini o mettini woy sa yo gorko ne gandanɗa hoore maɗa ne yennamo ay kanko idi yennude gorko ko yidde wiide en tan ko yidde wiide en tan walla gueɗe kewɗe ɗanne kewɗe taw ko ɗanɗe ɗe dewani lawol ɗanɗe ɗe keblanaka ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe e jinnaɓe saaha kañumen mbaɗata ɗen gueɗe jinnaɗo ma yummiraɗo so itti kohtan mo yeeyi ɓiyum da fiye maji so yettima alhamdulillah rabbil alamin so yettaki kala ko wawi hebde mo ko an woni responsable kadi kaddi gurdam ma a wonta ko jogata conscience tranquille par ce que kala saaha miijotoɗa ko an woni sababu gandanɗa hoore maɗa ha yiiti ɗum tawa an noon wonno e objectif maɗa ko yo joomum waɗa réussir kadi mbaɗa yenna guennam ko wasde ɓe humpitade danger gonɗi e ɗiɗo laabi gandanɗa homaɗi pewani ko danger gonɗi e ɗiɗo laabi clandestin wallahi so neɗɗo gandanɗa en keeɗima ñanden waji goto ne haala eɗen jiiɗi ɗaɓɓude yeyde makko kala joguiɗo numéro makko walla bawɗo jokkodirde makko eɗen jiiɗi jokkodirde makko saabu en keeɗima histoire makko seeɗa o haali no foti balɗe ɓe mbaɗi e gandanɗa homaɗe ɗeɗo maaji eɓe majji laana mabɓe ne paani eɓe gayni gandanɗa homaɗe ñamde yarde haaɓe keddi sagataɓe jeetato e laana heddiɓe foof maayi ha laaɓi o wi o jooɗi balɗe jeetata ko ndiyam maayo o yarata balɗe jeetata ko ndiyam maayo o yarata ɗimo ñanden seeɗa e yewtere makko o waddi live e gandanɗa homaɗa mo haalde ceerno bal mo haala caɗele makko mo haala gandanɗa ma ha joni saaha foof so jamma ari no yirata ɓeɗo mayiri ni o yirata ngol ɗon lawol ni ene joyi hakkille makko ha joni jomum wawi ha gueɗe hennis e gueɗe mbaɗi ni hennene eɗen jiiɗi noon so tawi kanko mo heɗidani men walla wol joguiɗo jokkodirde makko joguiɗo coordonné ji makko eɗen jiiɗi jokkodirde makko saabu eɗen jiiɗi waddude makko yewtere timmude ko mbaɗi herjino ha yimɓeɓe ganda tigui tigui laabi ɗi ko woni hen wona hulɓinde yimɓe ala ko jertinde tawa kam hankkadi hayso neɗɗo felliti ne yaaha taw gandanɗa homaɗe andi conséquence gonɗo hen walla jomum rewa lawol normal ƴeewa visa ma visa ne ɗaɓɓo so tawi tan aɗa andi condition ngaji ma ɗiɗo kalisaji mbatta so tawi a rendini a heɓata wedde visa jaaha jettoɗa e dow jaam tawa ɓandu ma ne ɓuuɓi a tampani a lorlani sa yettima so Allah nawnima a dañi liggey bisimilla tawa kam gandanɗa hoore maɗa ɓandu ma musani ɓandu ma lorlani yo Allah aynu yo Allah ren diaspora fof noon koram ko yidde rewtude cuɓasal e galleji jinna e galleji babiraɓe mumen e galleji mumen kadi alhamdulillah kala yettinoɓe toon Europe yo Amérique to yewɓe clandestin yo rewɓe lawol normal yo yettinoɓe foof nana cirigini lang nana daari nana golla golle payɗe no feewi dispensaire uji mahama hôpital uji mahama PMI ji mahama jumaji mahama école aji mahama kala suuɗi ɓeydama leɗɗe nan lore kala vacances activité ji mbaɗa kala ko ɓuuri ɗe cohli soɓe noddama mbaɗa hen fulla mabɓe e fayida mabɓe yo Allah aynu yo Allah ren koɓe joɗɗe mahama otoji ɗaɗɗi gaddama e guure men fof ko ɓeydare forage uji mbaɗama boyli mbaɗama ɓeydama alhamdulillah yo Allah aynu yo Allah reen en waɗi guure ni soko wayno ko korka so ari ɓe mbadda ko piye mabɓe ɓe ndenda kalisaji ha heewa ɓe nelda guure mabɓe ƴeewa galleji miskineɓe ɓe duusa ɗumen lewru korka ndu ha timma so julde ari ɓe nennena ko kaliseji ɓe nelda guure mabɓe miskineɓe mballe no dañiri layeji enen sukaɓe mumen dañiri cuɓi mbiye diaspora o noon surtout tinnoɗe mbatte hakkillaji moɗon e almuɓe mbatte hakkillaji moon
e pelle yummum almuɓe mbatte hakkillaji mon e seremɓe jangguinoɓe almuɓe e nder gure meɗen tinnuɗen no mbaɗi toon kala saaha kawgi e maɗan kaduji wonande kala hitande meilleur élevage yaltuɓe e nder école aji meɗen nder gure men ene dokke jeenaji jangguinoɓe école aji ɓurɗuɓe garɗude ene dokke jeenaji directeur uji école en dokke jeenaji tinne mbatten hakkillaji men e sukaɓe men janggoɓe qur'ana ɓe e sernaɓe jangguinoɓe qur'ana yoɓe duuse yoɓe coftine yoɓe gande kadi gandanɗa homa tintinenɓe en tiniɓe tintineɓe on tiniɓe holno ɗum waɗirte noon ko kala saaha son gandi oɗo ceerno ko joom almuɓe eɗen gandi no gandi ko kalami ko to Europe yo no ɗon mbawi wadde toon pelle ñagoɗon balɗe emin jogui almuɓe emin jogui miskineɓe emin jogui gandanɗa homade zorfele no keeɓi toon balɗe ni mbaɗon gandanɗa homade siwoji walla mbaɗon e barille walla mbaɗon koliji gila to banggue defte ha to banggue comci ha to banggue médicament ji neldon faya ɓeɗen almuɓe faya ɓeɗon sernaɓe jangguinoɓe ko hunde wande fayida no fewi kadi alhamdulillah hande pelle ne goodi fedde yummu almuɓe ne tawi gandanɗa to wino bosoyaɓe garagol soko amna guise ene tawi gandanɗa hoore maɗa toon to waali ene tawi to likseɓe gorgol ene tawi hande e nder guure kewɗe gandanɗa hoore maɗa taw ko pelle dariɗe pelle yidde ɗoftude almuɓe kala saaha codor ko cabune jaaha guppana almuɓe comci almuɓe mbaɗa dawol hande ngolɗo dawol ƴeewe likseɓe gorgol hande ngolɗo dawol ala ko dawana so wona guppol almuɓe woode dodal ngal ɓe cuuɓi ɓe ƴetta sukaɓe ɓe pop ɓe gadda ɓe ñalla wuppude ɓe liira ɓe paasa ɓe nawta sukaɓe mumen waɗa saaha ko bottaji yuɓɓinte bottaji payodinde ɓe kalano ceerno ngal ɗuɗal gila hanki mum gila no hanki mum ni janggo min jiiɗi wadde almuɓe waɗande almuɓe gandanɗa maɗa bottari almuɓe mbanne bottari bandi fayida defe ha ɓenda almuɓe nodde ñande hen gotto ha deedi mumen keewa tawa mbiyani gottini almudo mbiyani gandanɗa hoɗe burore en on ñalawma jomumen cooɗo ha jooɗo men jooɗo ñamda belto beyto alhamdulillahi rabbil alamina e kala saaha ko kalisaji biyete leece coode fabion ngaji coode darbuji coode balle ɓeɗo sukaɓe almuɓe ɓe mbasa lelade e leydi ɓe mbasa walde ɓuuɓol ɓe mbasa walde gandanɗa maɗa ɓowɗi ne ngataɓe kala saaha ko comci coodete sukaɓe ɓe ngal almuɓe ɓe balle dokke ɗi comci ɗi ɓe mbawa gandanɗa naftorade ɗum ko gueɗe baɗɗe fayida ɗeɗo gueɗe sene mbaɗe sene jokki waɗede tinnuɗen kiren ko moƴƴi kadi ko mbatten ko haydara gandanɗa hoore maɗa ala ko bonnante en sowona ko ɓeyden en fedde yummum almuɓe kala nde wuuro tafi fedde yummum almuɓe ɗamin ɗon wadde guppol ɓe wondini Allah kala bidigui mo jettuɗon mbiɗon minen de hande emin jiiɗi wuppande almuɓe emin ƴeewa ballal omo so sabuni ko jomum hattani pop wallahi hayso ko bidigui gandanɗa hoore maɗa hasim si denɗam hasim si jettuɗon ma ittu hayso feccere sabunde walla hayso ko paquet omo rokka on mi haalani kay so jettima bidikaji baba ɓe ko wayno mamma ceerno en kayne mbawi rokkuɗon kees omo walla dokkon grosse cabune kala mbimi bidigui mo mbawɗon yettade ma jomumen dokku on gaddu ballal tawa gandanɗa homaɗa haydara la ko bonnanta ɗumen tawa onon ene nafa on ene nafa almuɓe kala ñande mo pidduɗon waddirde hande min ɗamini wadde bottari almuɓe kala to gettuɗon wona joom jeeyowo maaro yo wona joom hay mbimi hay sino koye galleji he tan so mbiɗa min hande ɓen ma won ittude gandama sakeli mum maaro nokka hen hay soko pot maaro wiyonde he ballitorɗon ma won jaltuɗo volontaire sooda noon sac maaro ma won jaltuɗo volontaire rokka on damol ma won to garɗon itta kilo tewro ko ma won ko piyo joguiɗon coodan hen gandanɗa mawde ɗum on walla guertoɗe mon mbaɗon gandanɗa hoore maɗa bottari taw ko bottari fayidinde no fewi almuɓe gotto walla mbaɗon no walinaɓe mbaɗi ni walinaɓe hande fedde yummum almuɓe ɓe jogui ko ñalɗi ɓe pewnata cabuni ɓe jogui ko ñalɗi ɗiɓe pewnata cabuni ko ardi foof joguiɓe humpito fewnude cabuni ɓe wol jeeyaɓe fedde nde ɓe gandina ɗumen ɓe jangguina ɗumen holno cabuni pewnirte jomum jogo connaissance jogo gandal janggo e jaam ne wawi fewnande hoore mum cabuni ɓe pewna cabuni nde ɓe itta hen ɓe guppiran almuɓe ko heddi koɓe jeeya kalis moɓe dañata on kalis janggo e jamɓe soɓe jiiɗi wadde activité ji mabɓe ɓe mbaɗira activité ji mabɓe on kalis foof ko yibadi yidde gandanɗa homaɗa wallude almuɓe sernaɓe belto almuɓe belto duwonoɓe kadi alhamdulillah janggo e jaam wuuro wongo yiya ɗum noon kañumne waɗa fedde wande noon yimbude moƴƴere ala ko foti tinɗen ñemben ko moƴƴi mbatten hakkillaji meɗen e pelle mbatten hakkillaji men e pelle yummo almuɓe
mbatten hakkillaji men e seernaɓe janguinoɓe almuɓe, mbatten hakkillaji men e sukaɓe almuɓe jangoɓe Qur'an. wallahi ala ko ɓuri hulɓinade e wuuro, ngara e wuuro a yiyata almuɓe ne jeelo, ngara e wuuro a yiyata almuɓe annanta daade almuɓe ne janga, a yiyata duɗal almuɓe. kala wuuro jiiɗa wango noon moola Allah jalta ngon wuuro, walla mbaɗa feere tawi ko ngon wuuro jeeɗa jaranma yaade ƴewde ceernajo janguinowo mbiya ɗum yo ar wona e wuuro mon janguinon almuɓe. ko ɗum martaba, ko ɗum yurmede Allah. kala wuuro to almuɓe ngoni ko yurmede Allah. wallahi ne waɗi mbimi saaha a finat subaka jaltina sadak ma donka daña ni halmo cakkiɗa. nden ji hande ko jaayaji e musibbaji ne mbawi leyti noon finde subaka tan gandanɗa hoore maɗa aɗa joɗinde damal suudu maɗa almudo ara wima burere walla wima fi sabilillah itta sarak cakkoɗa ɗum a yiiloyaki a waɗaki. nde won eɗen gandi ala ko ɓuuri moƴƴude gandanɗa maɗa ittude sadak en jijinɗa men. nden so fini subaka tan jomum nokkat sadak joƴƴina, nokkat soto fini subaka tan nokkat sadak mum joƴƴina nan ɗon jooɗi cipyel yo walla kurel yo walla pot nan ɗon waɗi sadak. ene fadi ha wooda biɗo kala biɗo ɓuro tan ittane hen sadak mum hande sadak o gasi foof. noon ko yettere Allah no mbatten hakkillaji men e sukaɓe men jangoɓe. ko wona ɗum ko wasiya men hande ko yimɓe yo tinno ndenen sukaɓe meɗen ɓeydina rende sukaɓe ɓe e oɗo saaha joni gonaɗo ko saaha ndungu, ko saaha ndungu, ko saaha toɓoji, ko saaha wameji, ko saaha gandanɗa hoore maɗa ilemeji. tinnoɗen mbatten hakkillaji men ndenen sukaɓe no fewi. hande sukaɓe en tilfo no fewi no fewi no fewi no fewi. en teskima hande sukaɓe men ne tilfo no fewi, sukaɓe ne majja. nde saɗi ñalawma mo natɗa e réseaux sociaux tawana nani ngel ɗo cukalel majji avis de recherche, cukalel majji balɗe ɗiɗi min jiyan ɗum, balɗe tati min jiyan ɗum. ndenen sukaɓe men gaynen sukaɓe men, ndenen sukaɓe men gaynen sukaɓe men. enen noon malheureusement ɓeɗe yummiraɓe ɓe kartoto sukaɓe tan ko waktuji ɗiɗi, ko to waktu ñamde to ñamete kastari walla bottari ɓe jooɗima hoto kaari woni. e minen de min jiyanimo guilnani kanko de rewi ɗo walla ɗum ɗo ko ɗon walla saaha lelde sukaɓe ma ne joften lelo a yiyani hen gotel heddoɗo ferokkaki aɗa namdo holto ngel woni. taw mbaruɗa yiide ngel ko gandanɗa hoore maɗa ko guila anda guila xr. mbatten hakkillaji men e sukaɓe men ni hen sukaɓe men nawen hadde sukaɓe yaade waɗe nokkuji surtout hande mbiɗen guure e waɗi guure ko calli jokki. sa yeehi ɗiɗon calli tawta ko sukkilon tokcon duuɓi jeeɗiɗi en, duuɓi sappo en, duuɓi jeegom en, duuɓi nayyi en saaha tawata toon no gone e calli ni picca. a yiyata hen foof mawɗo cukalon tokton jeyata ne piija. ngara e beeli tawa sukaɓe ne piija toɓa e wuura jiiya sukaɓe ne goni e wuura gandanɗa ma ne piija. jinnamu e nan nder cuuɗi kadi hande ɗiɗo téléphone aji mo jiiɗa pop nana jogui connexion mum ne connecti gandanɗa homa ne woni tiktok walla ne woni ɗum ɗo walla ne woni live e anda ɓinguel ma to woni tawa anda to ɓinguel ma woni. saaha koye toɓo tinɗen toɓo so toɓo ari nanguen sukaɓe jooɗo e sukaɓe ndeccu kono toɓo ɗacca cukalel ma yalta toɓo ne ɓurti ha laaɓi toɓo e muɗum majje e mum giƴƴali pop. en ndi kala saaha nanten ko kuude fuɗɗo wonde jamguel ɗi walla manago yoɓimi fittaɓe neɗɗo kala saaha nanten ko cukalel yoolima. ɗumnoɗen sukaɓe almuɓe yo sukaɓe élevaji yo sukaɓe men yo tinɗen mbattene mabɓe hakkille. an ceerno joguiɗo sukaɓe so ndungu ngu ari oɗo saaha joni walla so toɓo toɓi tinno waɗa feere toppitoɗa sukaɓe andu heure mo sukaɓe jaltata ganda heure mo sukaɓe gartata, andu heure mo sukaɓe gandata ganda heure mo sukaɓe ma gartata. kala hen guila yiyani ummoɗa ɗum guila law namdoɗa holto woni. kadi ne sukaɓe woɗɗoyde kadi ne sukaɓe fijoyde holto woɗɗi mbawi wadde ɓe organisé ndenen sukaɓe men. hande hay ko wona ndungu hayso wona caali ɗi en jii hande kala saaha cukalel wujjete. ɓeɗo sukaɓe dan toon feccere hen naggama tawama ne wedda e nder woyndu eɗen kam eɗen gandi neɗɗo naggata tan cukalel nagga ɗum ko jorɗa fittande foof naggude cukalel tan beddoɗa ɗum nder woyndu walla naggude cukalel gandanɗa hoore maɗa kirsa ɗum. eɗen gandi wona criminagal mehal tan, wona criminagal nehal tan. an dehorde drogue o an dehorde ganduɗa ko sangara jarteɗi ene waɗi kadi gandanɗa hoore maɗa ko wiyete mystique ko wiyete sacrifice. ene waɗi hen ko wiyete sacrifice. ene waɗi hen ɓeɗo waɗaɓe trafic terɗe foof ne waɗa jomum gandanɗa ma itta tergal weddo cukalel nder woyndu pour gandanɗa ma ne andi cukalel ngel yirte tawata hankkadi ngel naati e état de décomposition avancé taw hankkadi jomum fuɗɗi ñolde walla cuuɗi ɓuddi
hankkadi to yiitama walla surtout walla nokkuji men ala ko watte ko autopsie wattake haydara ko jomum direct wiyete ko wirnoyama noon tinɗen ndenen sukaɓe men ganden hanki wano ni e hande wona gotum hande ɓerɗe juuri hande criminalité ne wayno leydi hande drogue ne wayno leydi wona e galle aɗa ñammin neɗɗo aɗa yar neɗɗo ne wone galle maɗa nanga ɓinguel ma dewel jaarowel duuɓi tati waɗa ɗum violé ɓinguel jaarowel duuɓi tati cukalel jaarowel duuɓi tati nanga ɗum mbaɗa ɗum violé eɗen moolo Allah nanga ɓiye waɗa ɗum gandanɗa hoore maɗa ferguete ɗum e nder galle maɗa fof en jii hande mbimi ndenka ka puddo ɗen ko gila e nder galleji meɗen ko gila e nder galleji men ndenten gandanɗa omal ɓesguji meɗen moni fof anda place mum moni fof anda ko heedi moni fof reena moni fof joue rôle mum ha tima kala ko jiiɗa ko fewani walla ko jiiɗa ko woni louche gila law kajoɗa gila law kajoɗa heewi to gandanɗa hoore maɗa koolengel ƴakki awdi heewi to koolengel ƴakki awdi gadda sagata gorko mbaɗa ɗum e galle maɗa taw mbaɗirɗa ɗum e galle maɗa ko yo wonka dawowo so tawi a ala ɗon beele ne reena galle o ko on saaha mo kulanoɗa ko on woni ko mbaɗo ko kulanoɗa ko ponnoɗo rende fawru pulaar noon heewi wiide so fawru watti nokkude cammeje wawi watti wujjude cammeje nokko ɓooya hattade noon tinɗen mbawen teskade galleji ɗi teskoɗen ɓesguji men teskoɗen wonɓe e galle mone fof ƴeewen ɗum neɗɗo so tawi tan a wattima hakkille ma andu ɗum neɗɗo tawi tan aɗa watte mum hakkille ka teskoroɗo kala bawɗo wonde e galle wona ɓiye yo wona miñi yo wona mawne yo wona koɗo yo wona bawɗo wonde yo kala garɗo e galle so tawi ka teskoroɗo sa andani ɗum ma waw gandanɗa ma détermine ɗum ma waw détermine ɗum ayi sagata noon e galle kala nde wi ɓinguel dewel ngel jeyata komo futti ɗum guite jeyata komo lurti guite so ummima komo ɗumnina so ɗumnina komo ɗumnina andu wol feere walla miijo bongo o jogini ɗum mbatta e makko hakkille kajoɗa guila e law aɗa jogui sukaɓe ma rewɓe kala no jiiɗa ko nana jaaha tan ko nana gondi nata cuuɗi worɓe nana ɗumnina ganda guila e law kajoɗa ɗum kaaji minde guila kecce so ɗum ala nde tinoyta walla nde mbiyata hajji o sala ko bonatno boni noon tinɗen ndenen sukaɓe men ndenen sukaɓe men ganden hande mbinen ilam ko toɓoje ne mbayno leydi sukaɓe tenoyoɓe saaha sen donkani ni oɗo saaha joni tinnoɗen sen donkani yo sukaɓe nattu tenoyde sen donkani sukaɓe yo nattu yaade walla nokkuji saaha jahata ko ladde sene punno atama tacca caali nde ɓe jeehi nde toɓo ne wawi tawdeɓe toon toɓo ne wawi tobde banggue goɗɗo guila jamma uura ara ƴeewe laabi ɗi ƴeewe laabi ɗi ɓe rokka on tan yeeru hakkude likseba e kahayɗi saaha umoto likseba aɗa fayi kahayɗi tawde aɗa waali toɓani gara ha e yoga e teppuji walla yoga e radieji tawa ndiyam ne ummi dow tawa dow edde monguel walla de hayre nde ne tuuɓi ha wayno leydi wamiji ne doga gara otoji daro ha kila 7 heures daro ha 10 heures ha 11 heures wamiji ne doga ha 11 heures ha midi tawa wamiji ne doga oto wawa taccude ɗo kadi eɗen mbasiyo joom otoji e joom sartaji eɗen mbasiyo en jiiɗeɗo balle nder journal men hanki walla waji goto joom duuɓi 19 gonɗo e sarir mum wami o yani o wami yeyade makko koye puccu makko foof ko hen ɓe maayi tinnoɗen so tawi wamin ara ko sarere joguiɗa yo ko puccu joguiɗa yo ko mbabba joguiɗa yo ko oto joguiɗa yo tinnoɗa gandanɗama darto tinnoɗa darto onon kileneɓe wonɓe bis wonɓe ortokos on gari on tawi gandanɗa homaɗa cangol ndiyam ne doga otoji ne daari chauffeur mon wi kañum ko jambaro ne fiya hen wona kanko ko kaaƴi wine fiya e ndiyam mbiya ɗum yo darto so salima jippoɗe so salima jippoɗe mbiya on jahani no otoji foof dardi ni yo darto noon ha ndiyam no usto yaaha kono eɗen gandi walla sofereɓe so tawi otoji ne keewi ene daari jomum ne yiiɗi gandanɗa hoore maɗa wiyete ko jambaro jomum yetto fiya e ndiyam aɗa wawi arde ha nder ha hakkude eɗen gandi walla otoji hande surtout otoji keesi perteɗi hande ɗi yoga e majji cuusa ndiyam holto ndiyam memata tan moteur kuppat holto ndiyam memata tan moteur o kuppat so nde oto kuppi noon moteur kuppi ndiyam kuppi gandanɗa hoore maɗa aɗa woni e nder wami o ko rondi leggal walla ko rondi huɓere yaadi muɗum eɗen gandi ron kata taw rawta wami ne wawi mobbude yaada e oto tawa oto waɗi passager waɗi kilineɓe tawa oto waɗi kilineɓe walla jolɓe hen hawko heddoto wiyete tan oto yeehi yaade yimɓe heddo ko yimɓe ne jiiloyo
heddo ko yiɓen jahani yiiloyo non tinɗen sofreɓe wasiya men to tawi on gari gandanɗa hoore son donkani ni so toɓo ari surtout kay toɓo hewgo ndiyam so toɓo ari gaare ƴeewe to garɗon so wuro so nokku bawɗo wonde fof ƴeewe garon ndeeƴon ndeccon ha o toɓo ngo usto kala cangol garɗon walla radie garɗon walla teppu garɗon ne waɗi ndiyam tinuɗe dartuɗe ha wurago ngo gasa walla ha wurago ngo ha force o usto sabu eɗen gandi kalten ko e jiiwol wasɓe hen pittade men en jiiwol oto jaaduɗe e wami en jiiwol sartaji jaaduɗe e wami en jiiwol sartaji jaaduɗi e wamiji jaaduɗi e wuraji noon tinnuɗen sofreɓe so tawi on jii ɗum ɗon dartoɗe ha gandanɗa hoore maɗa situation change walla ha gandanɗa hoore maɗa ɗum usto so tawi noon chauffeur mbimi tiiɗi hoore wi kañum koye koma yaha tan en mbaɗi foof en donki dartoɗe jippoɗe mbiye chauffeur darto ɗum jippo hay chauffeur goto wawa forsudeɗo alay saago ma wasa jippade hay chauffeur goto ɗo toɓani toɓa chauffeur ne doga vitesse mbiye chauffeur yo yaaru seesa walla yo darto yo chauffeur yaaru seesa walla yo chauffeur yo darto ha toɓo ngo usto yaarude jaam jaam hatta yettade yaarude jaam jaam hatta yettade tinnoɗen ndentoɗen gandenɗa hoore ma ndenen ɓesguji men kadi mahoɓe wol nokkuji hande ne maha e ndiyam rewata wol nokkuji hande jomum arat yiya terrain-ngaji ne yeeye taw ko terrain-ngaji beɓɗi wona noon e nder teeru wona e guure meɗen cooda terrain taw ko terrain beɓɗo taw terrain o yeyrani weeɓiri ko so woni ɗo ko danger koto ndiyam rewata mbiya aɗa maha to ndiyam rewata sa mahi to ndiyam rewata noon ndiyam noon jogui tan ko lawol mum ndiyam jogui tan ko lawol mum so ndiyam heewi sa mahi hay sino noon a waɗi mbimi huuɓere wawɗo fof so tawi a mahi huuɓere ma dow lawol ndiyam so ndiyam ari dañani to déviation to rewoyi ko felmoto huuɓere maɗa ko ɓennata walla ko felmoto ɓalal ma koko ɓennata noon tinɗen mbaɗen hakkille mbatten attention no feewi kadi kuuɓeji men yoga e kuuɓeji ɓakke yoga e kuuɓeji gandanɗa hoore maɗa mbaɗade installation ngaji courant tinnoɗen so ƴiwonde ari mbawen kuppude courant ji ɗi surtout ɗion wondude guiƴali aɗa andi an joguiɗa ko huuɓere ɓakkere walla ko suudu huuɗo joguiɗa hande hay joguiɗo suudu huuɗo weddino courant joguiɗa ko huuɓere ɓakkere walla hay soko huuɓere teere walla sengge ene siiya ndiyam e courant gona sehilaɓe tinno so tawi gandanɗa andi huuɓere ma ne siiya walla huuɓere ma ko ɓakkere aɗa jogui kulhuli ma ndiyam yettoto courant o woni ɗo tinno kuppu courant maɗa yaata disjoncteur ma disjoncta kuppa courant gona e niɓɓere hay soko waktuji seeɗa ha ƴiwonde gasa walla ha ƴiwonde silta mbawa artede courant maɗa ko mas courant wawi arde hen huuɓere ne wawi yande tawa courant gandanɗa ɓoggi courant nani hen ɗum noon tinɗen ndenentoɗen no feewi ƴewɗo saaha ndungu ko saaha ne yaawi ɓennude no feewi kono ko saaha parawɗo ko saaha kewɗo jaayiyaji tinnoɗen mbawi rentade kadi ganden hande e oɗo réchauffement climatique biyeteɗo hande gonaɗo réchauffement climatique noon ko nokkuji gandanɗa ɓe kewano toɓere kañumen toɓete toɓoji kewɗi nokkuji toɓetenoɗi kañumen gonata e yooro ko nokkuji ɗi toɓetenoki toɓete hande toɓoji kewɗi ndiyam kala toɓo yaada inondation e nokkuji walla leyɗele keɓatnoɗi toɓoji jamma ñalawma ɓen ustoɓoji mumen usto keeɓa ko wiyete yooro ɗum noon hande eɗen gandi yoka e nokkuji hande ko toɓoji taw ko toɓoji cattuɗi ene saɗi hande toɓo waɗi taw wiya ko waɗi inondation kala nde inondation waɗa wiya huuɓere yani kala huuɓere kadi sa yi huuɓere maɗa waɗi guiɓi a yi huuɓere maɗa ene waɗi gandanɗa hoore maɗa puutore walla ne fuuti ne yani a yi ɓalal ma ne rewti tinno eggu guila law eggu guila law eggu guila law tinɗen enen bandiraɓe sagataɓe men wuurɓe so tawi wol miskino Allah ne woni e wuuro en jii huuɓere muɗum koko gandanɗa omaɗa koko fuɗɗi yande koye ndungu woni wawa maade ala to fayi tinnoɗen seɗen mbawi mahande ɗum mahanen ɗum sen mbawa mahande ɗum kam hay soko saaha ndungu walla saaha ƴiwonde tinnoɗen mbatten hakkillaji e jomumen mbatten hakkillaji e jomumen seɗen mbawi addoyde jomumen mbaɗen ɗum e konnen ɗum e galleji men walla e nokkuji men ha gandanɗa maɗa ha ndungu silta walla ha ƴiwonde silta kam mbaɗen o jiwji tinnoɗen e social tinnoɗen e social woni social noon ko saaha ndungu en ji oɗo ko miskino Allah o ala ɓinguel o ala dawguel walla jogui ɓikkon tokson walla o wurdaka e joom galle makko walla o wurdaka e joom suudu makko o ala ɓesgu omo woni e wuuro ko wuuro he o jeeya tinnoɗen en jii huuɓere makko yani walla en jii huuɓere makko ne ndaara yande
tinnuɗen mone fof yo waw ko Allah wawa juulɗo mbawen mahande joomum huɓere muɗum haydalla ko bonnanten mahnen joomum huɓere mum en gandi joomum koye danger woni itten ɗum ɗon ƴeewanen ɗum seɗen mbawi jippino galleji men seɗen mbawi luwan ɗum walla hayso koye école koye vacance ɗum gona mbaɗe ɗum hayso ko école ƴeewen solution guila law holno joomum dañiri hoɗande muɗum haydalla ko bonnanten haydara ala ko bonnanten so tawi tan en pelliti wuuro en mbi ko Allah wawno julde mon fof ko hattane yo addu mi wonani Allah ñalawma goto eɗen mbawi rendinde kenema ha en neɗɗo huɓere muɗum jomum wiyani yo hamani étage wiyani yo hamani château ala ko yo dañ tan to woɗi eɗen mbawi gandanɗa ma wooda yerletiɓe gadda ceendal ma wooda yerletiɓe gandanɗa hoore maɗa gadda brique ma wooda yerletiɓe gadda jamɗe ma wooda ittuɓe duƴɓe juuɗe gadda kalisaji waɗa ko gaddi mahnen joomum daña kuɓuyel muɗum mbaɗen social haydara ko bonnanten haydara ala ko bonnanten walla an Allah ne yañi arsigi maɗa aɗa jogui o ko bamma tokoso walla kawma tokoso walla ko bande hayso joɗi galle mon ɗum nini tinno gandanɗa hoore maɗa waɗa geste ganda oɗo ko jinnaɗo ko miskinaɗo jinnaɗo ma wona tan yumma walla bamma oɗo ko miskine Allah ene foti wallede mbaɗa foti wallude ɗum mbaɗa geste balla ɗum so wona ko ɓeydanma ala ko bonnantuma haydara ko mahata château ji Nouakchott en Dakar en a waɗa luwas en waɗa ɗum ɗo en tawa bande nanɗo ala to hoɗi ɗum hulɓini walla en jini wol maɓe kuɓeji ma huɓere nana uddi hay goto ala hen aɗa woni Amérique walla woni Faris huɓere ne uddi bama tokoso walla kawma walla dedema walla mawni ni mo jeeya baba nana e kuɓoyel e galle he tindan ballodiren jurmodiren en ji almu oɗo ceernaɓe o woni koye wuuro mo jangguino sukaɓe almuɓe eɗen gandi surtout ceernaɓe ɓe jeeyaki guure jomum so ari heewi luɓede huɓere taw huɓere wona huɓere moƴƴere seɗen mbawi wadde gandanɗa hoore maɗa no yogga e guure mbaɗata ni gandi oɗo ko ceernajo ko nunɗuɗo ko moƴƴo mo jangguino sukaɓe men eɗen mbawi ƴewandemo galle ƴewanemo galle eɗen mbawi mahandemo mahnemo walla ƴewanemo kam hayso luɓe taw ko waɗande moƴƴere luɓemo waɗande moƴƴere sukaɓe janggo jogui sukaɓe taw ko almuɓe ɓe jeeyaka wuuro woni almuɓe ladde ƴewanen ɓe gandanɗa maɗa hoɗande moƴƴere walla ɓe mbanne caali taw ko caali moƴƴi mbanne ɓe caali moƴƴi mbaɗen potoji walla mbaɗen potoji jamɗe mbaɗe sengi ha feewa fewne ha feewa taw so tooɓo ari ɓe ceetake so jangol ari ɓe janguetake so guleki ari ɓe gultaki haydara ala ko bonnanten mbaɗen ɗum ene nafta en ene nafta gandanɗa hoore maɗa ene nafta en aduna e nafta en laakara noon tinɗen to banggue social tinnuɗen to banggue wawde gandanɗa hoore maɗa rende ɓesguji meɗen wasi men hande noon wasi rendo koye caari paɗen min gandi kadi oɗo saaha joni ko saaha vacance wona saaha vacance noon ko saaha dewle ɗo saaha joni yimɓe ummi ko école eɗen gandi école aji hande ko ɓuuri hewde e sukaɓe men ko privé janggata ko ɓuuri hewde e sukaɓe men ko privé janggata hay école aji publique ɗi tan eɓe gandi jangde mum caɗele ñande fof ko addi ɗum ñande fof ko sooda ɗum ñande fof ko pasuji en kalani école aji privé ɗi jeeya neɗɗo yoɓa temedere ujunere temedde ujunere temedere e capanɗe joyyi kala lewru ene janggi ene sukaɓe fodde gandanɗa ko maɗa lebbi jeenayyi lebbi tati ɗi ponɗen foftade ɗi fonno ustade dépense ɗi lebbi kadi mbiyen ɓuuri hewde dépense uji saabu ko yanguiji ko mariage uji kadi hande mariage uji men hande kala biyaɗo ne jogui mariage walla to mariage woni fonno wonde ko weltare hande jomum sunata walla ɓernde mum wonda koye tajji ko mariage uji hande mariage natti wonde balle natti wonde jokkere en ɗam hankkadi wonti ko taƴam en ɗamago moni pop hande kala joguiɗo mariage jiitaki ene woya Allah di andi nde mbaɗami nan nanggui hoore Allah di andi min jogui ma jomum limta oɗo ndeɗo yontere walla nduɗo lewru min jogui mariage uji 4 emin jogui mariage uji 5 saaha ñalawma goto wuuro tawa mariage uji ɗiɗi foof ma jaaha walla tati ma gadda ballal ma piya ma juura ma ɗumninɗa ma ñantoɗa kadi rewɓe hay goto jaɓata ɓornade mariage uji ɗiɗi deggodiri ɓorna wutte goto wiide mariage foof ma hettane wutte hay goto wawa ngabdade e wowru wiide mariage foof ma fiye mariage foof ma juure mariage foof ma rokke mariage foof ma wiye woyyo mariage foof ma tasaji coode ma baignoire uji coode jeeya neɗɗo waɗa mariage auto ji loué pour node kaake ballude ha galle ha donka dañde ha bagage walla boowal so mariage ɓeni nder balɗe 3 balɗe 4 galle o hayso koɗo ari dajara rottana mariage uji men hande wonti tampere no fewi wonno ko jokkere en ɗam kono hande wonti tampere
woni fof waɗata ko gandanɗa o waɗata ko yo yiye mon fof waɗata ko dogde felore mon fof waɗata ko dogde felore an ka ministre walla ka directrice walla ka ganda mbawɗa wonde fof neɗɗo bande waɗa yangue itta ujunnaje sappo walla ujunnaje nogas piyana ɗum taw mo piyanɗa ujunnaje nogas na ko desaɗo joom galle mum ko miskino Allah alana hoore mum haydara kañumne janggo jaam so tawi an a joguima yangue la budde kanko no fiyanma ujunnaje nogas to finima ujunere an jeyata ko sa yo a finno ujunnaje nogas o fiyanma ko ujunere addanima tasa alay sago gaddana ɗum tasa addanima beignoire il faut anne gaddana ɗum beignoire ndeke dole potani kadi hande balle yo piye yo fof ko winda so yangue gasi ƴeewa carnet maɗa kaari fini kam ɗum kaari ko ɗum ɗo fiyanno kam kaari ko ɗum ɗo rokkuno kam ɗum noon timɗen ganden ko yimɓe mbawi ganden ko mbawɗen tinnoɗen eɗen ñaagui ko wiyeteɓe les chefs religieux woni ardiɓe diineji ɓe e ardiɓe aadaji ɓe yo tinno yo mbaɗ impliqué e ɗiɗo mariage uji yo mbaɗ impliqué e mariage uji ɗi hande dewgal ko wonti caɗele banggueji foof noon banggue desowo banggue desanteɗo banggue desanowo foof hande wonti caɗele an desowo ma ganduɗa tawi ko liggotoɗa ko laamu non seulement ko ndenduɗa ata kono ma ƴetta crédit so tawi ka ɗanniyanke duuɓi 5 duuɓi jeew ndenduɗa foof adde ñaame ñalawma goto tegue hande wol guure hande tegue ene ɓurti keerol no feewi nafoore ene ɓurti keerol ma mbaɗa réception ma jomum yaaha salon ma jomum yaaha coiffure ma jomum ene wayno leydi hankkadi korto ne wayno leydi an bandiraɓe rewɓe surtout bandiraɓe rewɓe kamɓe foof ɓuuri tampude e mariage uji an desowo walla an dese an fof tampude mbimi bandiraɓe rewɓe ɓuurat tampude gandanɗa hoore maɗa e mariage uji jomumen mbaɗa ha mbaɗa ko mbawa jomumen mbaɗa ha ñamlo ha jomumen ñamlo mbimi ɗum noon tinɗen gaare ganden ko mbawɗen pular ne heewi wiide welde galle ɓuuri welde yangue gaare mbemnen yangueji ɗi mbemnen yangueji ɗi usten kortoji kewɗi kala ko nafata ɓeydata en nafata en ko lorlata en itten ko enen gadde koye men nafata en itten mbaɗen simplicité ƴeewen ɓeɗo wiyeteɓe les layen eɓe jogui kala hitande eɓe jogui ñalawma kala hitande ko mariage collectif watte ko mariage collectif watte fodde temedere sagara tawa deedi sagara kañumen foof mbaɗa kumal ñalam goto kañumen foof ɗum kumal humama gasi debbo mo fo yaara joom suudu muɗum ala korto ala haydara ala korto ala haydara kono hande ma neɗɗo waɗa mbiɓe ma jaaha la case lowoyɗa ko liyeji lowa ga appartement ji mbaɗa pop maha galle ma ha yooɗa sa finuma e resde ma lowoye appartement ma liye lowoye la case hay goto famata kadi ɗen caɗele gonɗe e Fuutaji ɗi hande yetti gonɗe terɗe hande yettima e Fuutaji meɗen sa renaki ni mbiya Fuutaji men hande ɓuuri hewde dépense uji walla ɓuuri hewde caɗele to banggue dewle kadi ko ɓuuri hewde ɗen dewle ko échec jahata jomum ñamlo waɗa hen jomumen piya mbaɗa fabode rewa ɗumen dewgal nde timmata gandanɗa homaɗa vacance uji ɗi gartata walla nde année scolaire paaɗo nde heɓata hakkude e nder premier walla deuxiéme trimestre tawa dewle mbujitima ɓe hen lutide worɓe mumen pot debbo fata galle bamum walla fata galle mumen donc andude beele ko wonduɓe walla ko seeɗa sen ƴeewi ko fodde mbimi fodde 70% jahata ko échec ko ceerto noon tinnuɗen pular ne heewi wiide ko mananma e ko nafatma so ari tinnuɗen cuɓiɗen ko nafata en ko kadi sernaɓe men ɓe halifaɓe men e almeɓe wonaɓe kalata koɓe kaala eɓe kaala jamma e ñalawma ko yimɓeɓe caali gandanɗa homaɗa faade hen mone fof wiyata min ko ɓiyam resata walla ko min resata koko beela e mbaɗami ɗum noon nafata wuuro jogoto ko gardiɗo ko ala hoore yahata kono kadi ko waɗi koye sappo ɓuuri bonde tinnuɗen jeunesse aji men yo liggodo e almameɓe men jeunesse aji men yo liggodoy almameɓe men yo liggodoy sernaɓe men kala ko ganduɗen yaadani ala e diine kala ko ganduɗen en lorla ɓamden disnodiren e almameɓe ɓe jeunesse aji ɗi daaro mbaɗa appliqué jeunesse kala ko weela e wuuro waɗat kala nde jiiɗa wuuro ne buujiti kala jiiɗa wuuro bone ne afti ɗum andu ko jeunesse mum moƴƴani kala nde jeunesse moƴƴi jeunesse kala ko weela e wuuro waɗat jeunesse to welama tan so wiyaɓe yangue keeɗo yangue hay barme saggintaki ala barme sagguinteɗo jeunesse aji guure ɗe kala koɓe beela koɓe juɓɓini ça passe par ce que jeunesse kañum woni force wuuro
mawɓe yo almameɓe yo kañumen mbawi tan ganduɗa ko tracité mbawi ko yomnude yimɓe ko moƴƴi kono waɗede appliqué ko jeunesse darto ƴeewe hannde haydara jamaji he hannde kala ko fate golle ko fate juɓɓudi ko jeunesse ko sagataɓe noon tinɗen jeunesse aji ɗi yo disnodira e almameɓe ɓe disnodira e seeremɓe ɓe disnodira e ardiɓe diine e ardiɓe aadaji e nder guure men mbaɗen ko mbawɗen mbaɗen ko mbawɗen hannde mariage ɗum en gonti firtade miɗen walla yangueji ko otoji luwete ko bagage uji gaddete ha mbayde leydi ha galle ha ronka dañde to mofta kono so yangue ɓenni balɗe 3 balɗe 4 caggal yangue hayso koɗo dañata rottana hay sa yiiɗi neddude koɗo a dañata dottuɗa holto balɗe ɗen holto tasaji ɗi goni foof yii ha laaɓi yimɓe jooɗo e piye kaalis fiya ha wayno leydi fiya 700 000 800 000 1 million 1 million 500 fiya e nder kikiɗe walla nder jamma kaalis o rokkire ha laaɓa sare ha laaɓa ha laaɓa ha laaɓa taw haydara ko nafti hol ballal mum holto ballal holto nafoɗo woni mbimi yangue neɗɗo jooɗo kaalis waɗa piye kaalis fiye 1 million fiya 1 million 500 fiya 700 fiya 800 nde yimɓe mbaadi no galleji mbaadi kono noon so tawi yangue wiyama ɗum ñalawma tawa kaalis o feccirama ha laaɓi rokkama ha laaɓi sare ha laaɓa bonne ha laaɓa taw haydara ko nafti holto nafoore holto ballal woni walla wuuro woto ciinoɓe mi anda sene heddi hen ha joni so tawi neɗɗo ari yiɗi resde ko jeunesse arata jeunesse to ƴantamo ñalawma walla so tawi disnodira e makko ñalawma so on ñalawma yonti ngam anji gandanɗa hoore maɗa débordement ko jeunesse yahata boutique hay sino noon mbimi ko Amérique ummiɗa hay soko ministre so wi aɗa resa ko jeunesse kañum tamboto yawde ewge maɗa ko kamɓe jahata magasin ɓe ƴetta ko foti gandanɗa hoore maɗa ƴettede foof so wona tawa ana addi soodi garima yangue kala ko foti ƴettede ration hay kasuji kamɓe ƴettata sukaɓe foof kamɓe ƴettata nebam en foof ƴette adde mbaɗe magasin ɓe jeunesse jogoto ko foti sagginede sagginne ko foti ɓeydede ɓeyde so tawi gandanɗa homaɗe piye jooɗama kikiɗe piyama kaalis o fiyama so rendina saw neɗɗo jeunesse ne jooɗi ɗon neɗɗo jeunesse o ne jooɗi tawtora piye ɗe ko fiya ko ɓe ƴetta gam kanko jeunesse neɗɗo jeunesse o tawmo tawtora ko to winda ko fiya ko tongue ɓe dokka gandanɗa homaɗa joom yangue yummo yangue o kaalis keddiɗo kanko représente jeunesse o ɓe ƴetta kaalis o ɓe jaaha boutique ɓe uddita carnet ɓe ƴeewa gandanɗa hoore maɗa holko fiya holko ration ƴetta toon so tawi ɓe jooɓa kaalis o so tawi ne timma ɓe jooɓa ha timma so tawi ko heddi ɓe gaddana joom yangue o ɓe gadda ɗum kaalis muɗum so tawi timmani ɓe mbaɗa avance ko fiya ko heddi ko ɓe mbiya an mbaɗo yangue o bitigo min ƴettini ha sabba naggam piyeɗo min mbaɗi ɗum ɗo heddi ha sabba naggam jaltina kaalis dokkaɓe ɓe jaaha ɓe rembourse a magasin suila ɓe jaaha ɓe rembourse a magasin ay woni ballal a andi kam kaalis piyaɗo so kaalis naati a andi kaalis piyaɗo to kaalis naati kono kaalisaji piya tan ñaame ha laaɓa rokkire feccere ha laaɓa tawa gandanɗama haydara ala ko nafi yangue ɓenna ala haydara aɗa rewe e ñamade yummani rewe e ñamade bandiraɓe ma rewɓe ne rewe e ñamade hankkadi caɗele hay goto famata ɗum noon tinɗen ganden ko nafata en ganden ken nafa en ganden kene ɓamta en goppen kala kene lebta en goppen kala gandanɗa hoore maɗa ken lor en Allah fawani fittana ken lor ɗum kala neɗɗo fawi mukko lorlu kañum fawi hoore muɗum buuɗal yumede so feri feeñi feen jeeyi ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yumede ko fate carika e cood sowtowol musidɗo mon sehil mon Faali Abouba yo jaam Allah ñallan en